tare bibbe kulbe andu dine mada fedde heblo sukabe afrique tapu sare unit tokomaji tenel silla arwa pate galo ko on waktu yoni hatu jamugel galle cerno alfa momadou dia kaburuji men choftal bali pudorto den ko to mauritani kalen e kawgel gorgol ujinaji didi sappo e jetati to senegal ma en jahatu matam kalen hala final phase regional mo matam France Espagne ko cerno Saydou Ba musibe teddube woto godde joni joni njaanyo den jam ñalle mon musibe teddube eden goni e amde chapande tati seto ujunaji didi e sappo e jetati num biiruno den e gardindi kaburuji meden pour dorto den tigi ko to dowlo Mauritani kalen e demi final kawgel gorgol ujunaji didi e sappo e jetati ñande nogas e jetati seto Liman Sport mo kaydi ko kajim tigi huccino e Racing Club mo kaydi cagal ne be mbaddi dekki ndiga e ndiga nder waktu toddono do be jehi ha faw petta ko den tigi Racing Club mo kaydi fo libe loggi joy e nay ñande nogas e jenay seto tokomaji ko kanyum tigi nangundirno e silla ko tokomaji fo libe loggi tati e gotel ñande sappo e didi dujal so wili Allah ko den tigi woni final kawgel gorgol Racing Club mo kaydi ko kanyum tigi huccita e tokomaji sen gummi ma to dowla Mauritani ma en jaha to Senegal kalen tigi e final phase régionale mo matam e gardugol Amadou Dawa Diallo kalfinado dawrugol Ranero Ferlo gouverneur mo matam maire mo matam fetti ñande nogas e jetati seto final régionale mo matam AIC tantaji ko kanyum tigi huccitno e welli werlinga Ferlo ko AIC tantaji fo libe loggi nay e dido kettoden Amadou Dawa Diallo yetti hala mako ko Abuja Martin. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe gasi haalaɓi ɗo e cuuɗi men matam phase régional mo football mo matam édition 2017 ɗo e cuuɗi men matam mbiɗen ñande nogas e jeetati wonno ko final hakkundeɓe mo ganduɗa ko AIC tantaji mo matam e AIC weli gara mo Ferlo final noon waɗi fayde no fewi no tawno e gouverneur mo région mo Matam tawtorama golle ɗe également o mo ganduɗa ko monsieur le maire de la commune de Matam ari jaɓɓade o mo ganduɗa ko parrain oɗo phase régional mo Matam o mo ganduɗa ko Amadou Dawa Diallo final noon waɗi fayde no fewi no natowno ranede naaɓe Matam naaɓe walla mbiyen ni diwan o foof ari hawrude oɗon final baɗɗo fayida hakkude tantaji naaɓe e weli gara naaɓe Ferlo final noon ko 4-2 pour ɓe ɓe ganduɗa ko AIC tantaji mo Matam e yesso ɓe ɓe ganduɗa ko Wilingara Ferlo gañiɗo coupe organisme régional wadde kadi encouragé équipe département Ranero Ferlo woni équipe Wilingara Ferlo o waɗani démérité gati équipe to ari ha final ko ɗon wawi hadde hedde so noon ko chance mabɓe ala hen eɗen ñaagui Allah ko fayi ko kamɓene e même coupe mo ganduɗa coupe vainqueur e garani ɗo noon ɗiɗi adduɗo koye ɗiɗi hen koyngal gotal min komi Ranero naati alay saago wadde mi mbaɗa supporté équipe département de Ranero kono kadi ko Matam janggumi ɗo kadi ndesmi e tantaji ɗo ɗum woni kadi ɓerɗe ɗiɗi ɗe finalement donc équipe eko jim pour noɗo yodde football oɗo équipe gagni toutes nos félicitations non mais wawa mettinde hen gati so rewi gagnoɓete tantaji gagnimi foof mbiɗa andi min mbiɗa jeeya gagniɓe donc ɗum ko noon tan wawata wadde so ɗum yawti message no jinmi tottirde to banque jeunesse région e caggal no mbanmi félicité orka ko waɗimi parin ko wiide min e ɓesgam foof min belti hen teddugal maggal ɓe mbaɗani min ko wiide aussi yo yimɓeɓe sukaɓeɓe yo continue golle yoɓe jokku golle mbiɗa wowi wiide mi ɓooyi wiide enen fuutankoɓe e fellankoɓe hoto jooɗen ha mbiyen laamu yo ara foof waɗana en puɗɗoɗen ko mbawɗen ko e kattanɗen ko eɗen jogui leydi eɗen jogui jawdi eɗen mbawi remde eɗen ken aynaɓe eɗen mbawi wadde foof puɗɗoɗen laamu o ara tawa hen hen so heftimani o tawa hen hen wona enen ne ndenden miijo e peeje daren bangue ɓamtare mawin ɓamtude région men so gasi aussi kolliren enen ne faaro men mbawko men e nder leydi Sénégal voilà merci beaucoup Allah jarama on tan Allah jarama jarama Abou Diaw Martin ha joni ko to dowla Sénégal keddoto den kalen hala liga mo dowla Sénégal.
Gasniten kabru men ko ligue 1 sénégalaise ligue professionnelle résultat di 23e journée ko nul le ri Guédiaway FC Njambour Moulouga 0-1 Njambar Mbour Petite Côte 0-0 Génération Foot Sonacos 1-0 Linguère AS Douane 1-0 Tengej FC Dakar Sacré-Cœur 1 but partout. Hande non woni la suite woni jofnirde 23e journée hande so lawde bi hande altine chapantati lewru mum avril mum gonendu stade de mbour ma jabbo yes wakam jaraf mo dakar ma jabbo casa sport mo jigen show ya labi donc kabruji men do e der leydi senegal e do e der diwan ma matam en yettino dum dido kabruji o mo ngal gido mon seydi mon abou diaw martin gorko mo matam e kagu lade on jaram Allah jarama jarama gorko mo matam e kagulade kagudu buri kayde kayde buri jolide sen gumima to dowla Senegal ma en jaha to Europe bisboden cerno Saydou Ba ko fate Ligue 1 mo dowla France jam nyallema cerno geladju so jam nyallemon weltare bibbe fulbe andu dinema fedde heblo sukabe Afrique kabruji men e cioftal balli ko fate demgal fulfulde Jeten ko tonto leydi France kalen championnat mo Ligue 1 mo do la France e nyangu chapande tati e joyi bij jubinaadi nyande aljuma acete alet nyande aljuma ko Saint-Étienne ya no ha tonto Montpellier ko Saint-Étienne hebi folde Montpellier lugel gotel e wondude ndiga taw kadi ko der dingral Montpellier nyande aset ko Lille hebno huccindirde e odo biteedo walla odo ekip biteedo Metz ko Lille kay hebi folde Metz luggi tati e wondude luggel Bordeaux ko kanyum kay jabbino Dijon ko Bordeaux hebi folde Dijon luggi tati e wondude luggel gotel Rennes yano ha tonto Monaco be kebi waddude ko dekki ndiga e ndiga Strasbourg ko kanyum jabbino Nice be baddi ko dekki gotel e gotel trois ko kanyum kay jabbino ka ko trois hebi folde ka luggi tati e wondude luggel gotel Nantes ko kanyum yano ha tonto Lyon ko Lyon hebi folde Nantes luggi didi e wondude ndiga nyande alerte ko PSG ko kanyum kay jabbino Genga be baddi ko dekki didi e didi Marseille yano ha tonto Angers kuccindire Angers kono be kebi waddude ko dekki gotel e gotel Rennes ko kanyum jabbino Toulouse ko Rennes kay hebi folde Toulouse luggi didi e wondude luggel gotel sen ngaydi ko fate njencudi ni ma nja ko wite deggu tirar wala bien classement sen kaldi tubankor ha joni ko PSG kanyum ardi yeso jogade tobbe capanɗe jeenayi e go Lyon hepti deuxième place caggal kay de Monaco wonno deuxième place ko juuti Lyon hepti deuxième place e jogade tobbe capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi Monaco kanyum woni tatabu jogade tobbe capanɗe jeeɗiɗi e goo Marseille woni nayabo jogade tobbe capanɗe jeeɗiɗi Saint-Étienne woni joyabo jogade tobbe capanɗe joyi e ɗiɗi Rennes woni jeegom e jogade tobbe capanɗe joyi e goo wonɓe sakedde woni ndadde ko oɗo équipe biyeteɗo trois ko kanyum woni 18e place kanyum jor ko wiyete match de barrage Lille wondude Metz ko kañum en woni ko waɗereɓe ko wiyete relégation sen gummima toon ko fati deggutiral ngal ma en kal ko fati e meilleur buteur oɗo biyeteɗo Cavani ko kañum tigui woni premier gonɗo kadi ko taw ko jor ko toon to équipe PSG en jogui bituji nogas e jeeɗiɗi Tovert ko kañum woni ɗim e jogade bituji nogas taw kadi jor ko toon to Olympique de Marseille Neymar kañum woni tatabo jogade bituji capanɗe sappo e jeenayyi taw kadi jor ko toon to équipe PSG ceerno Saydou Ba jaaten ko to Angleterre kalen tigui haalen juncudi Ligue 1 dowla Angleterre Liverpool e Stoke City mbaddi ko dekki ndiga e ndiga Burnley e Brighton mbaddi ko dekki ndiga e ndiga Crystal Palace ko kañum tigi fi Leicester e loggi joyi e ndiga Everton fi Huddersfield e nder galle mum loggi ɗiɗi e ndiga West Bromwich ko kañum tigi fi Newcastle loggel gotel e ndiga Southampton fi tigi Bournemouth loggi ɗiɗi e gotel Chelsea fi Swansea e nder dingral mum loggel gotel e ndiga Manchester City ko kañum tigi fi West Ham e nder dingral mum loggi nayi e gotel Manchester United fi Arsenal loggi ɗiɗi e gotel hande so wili Allah njamdi sappo e jeenayi Tottenham ko kañum tigi e jaggotirde e Watford deggutirangal ko ni sifori
ko Manchester City ardi ene jogi tobbe capanɗe jeenayi e nayi, rewi hen ko Manchester United ne jogi tobbe capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi, Liverpool tobbe capanɗe jeeɗiɗi e jeegom, capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi njaafoɗon, Tottenham tobbe capanɗe jeegom e jeetati, Chelsea tobbe capanɗe jeegom e jeegom, to les les to ene tawe toon tigi Southampton ne jogi tobbe capanɗe tati e ɗiɗi, Stoke City tobbe capanɗe tati, West Bromwich tobbe nogas e jeetati. Ceerno Saydou Ba, duttotoɗen ko to dowla Espagne. Ko noon tigi Seydi Sow, ceerno Geladio Sow, jeeten ko haa toon to leydi Espagne. Kaalen ko faate Liga mo dowla Espagne jubbinaaɗi ñannde aljuma aset e alet. Ñannde aljuma ko FC Séville ko kañum yaano haa toon to Levante, ko Levante heɓi folde ɓe luggi ɗiɗi e wondude luggel gootel. Ñannde aset ko Villarreal ko kañum jaɓɓino Celta Vigo, ko Villarreal heɓi folde Celta Vigo luggi nayi e wondude luggel gootel. CD Leganes ko kañum yaano haa toon to Real Madrid, ko Real Madrid heɓi folde ɓe luggi ɗiɗi e wondude luggel gootel. Real Sociedad ko kañum jaɓɓino oɗo équipe biyeteeɗo Atlético Bilbao, ko Atlético Bilbao kay foola taw kadi foola ko luggi tati e wondude luggel gootel. FC Barcelone ko kañum huccindirno e oɗo équipe biyeteeɗo UD Las Palmas, ɓe mbaddi ko ɗekki gootel e gootel. Ñannde alet ko Getafe ko kañum jaɓɓino Gérone FC, ɓe mbaddi ko ɗekki gootel e gootel. Atlético Madrid ko kañum yaano haa toon to Alaves, ko Atlético Madrid heɓi folde Alaves e dingiral mumen luggel gootel e wondude ndiga. Eibar ko kañum yaano haa toon to FC Valence, ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga. FC Barcelone ko kañum yaano haa toon to La Corogne, ko FC Barcelone heɓi folde La Corogne luggi nayi e wondude luggi ɗiɗi taw kadi koye nder dingiral La Corogne. Seɗe ngayni ko wiyete njencudi ma e njaabanen ko wiyete classement walla mbiyen degutiral, ha joni ko FC Barcelone woni yeeso jogade tobbe capanɗe jeetati e jeegom, Atlético Madrid ko kañum woni ɗimmo e jogade tobbe capanɗe jeeɗiɗi e joyi, Real Madrid ko kañum woni tataɓo e jogade tobbe capanɗe jeeɗiɗi e goo, FC Valence ko kañum woni nayaɓo e jogade tobbe capanɗe jeegom e jeeɗiɗi, Betis Séville ko kañum woni joyaɓo e jogade tobbe capanɗe joyi e jeegom, Villarreal ko kañum woni jeegom e jogade tobbe capanɗe joyi e nayi. Wonɓe ndadde ɓe walla mbiyen les relégables ko oɗo biyeteɗo La Corogne ko kañum woni 18e, ID Las Palmas ko kañum woni 19e, e Malaga ko kañum woni 20e. Ko faate classement meilleur buteur ko oɗo kay biyeteɗo Messi ko kañum jogi bituji capanɗe tati e ɗiɗi, kañum woni premier. Kadi taw jorko toon to FC Valence Cristiano Ronaldo ko kañum woni ɗimmo jogade bituji nogas e nayi, taw kadi jorko toon to Real Madrid Suarez ko kañum woni tataɓo jogade bituji nogas e tati, taw kadi jorko toon to équipe Barcelona. Ceerno Geladio Sow, ko ɗum ɗo wonno ko tonguniɗen kabaruji men toon to leydi Espagne ko faate Liga e ñalgu capanɗe tati e joyi ɓiijo mo dowla Espagne. Seydi Ba, sen ngummima to dowla Espagne ma en jaa tigi haa to Italie, kaalen haala njuncudi Serie A mo dowla Italie. AS Roma ko kañum tigi fottuno e Cevo, ko AS Roma fiiɓe loggi nayi e gootel, Juventus kañum ne fi Inter Milan loggi tati e ɗiɗi, Crotone e Sassuolo ko Crotone fooli loggi nayi e gootel, Atalanta jabbinooma Genoa ko Atalanta fooli ɓe loggi tati e gootel, Benevent e Udinese mbaddi tigi ko ɗekki tati e tati, AS Milan fi Bologne e dingiral muɗum loggi ɗiɗi e gootel, Hellas Verona jabbinooma Spal ko Spal fiiɓe e dingiral maɓɓe loggi tati e gootel, Sampdoria fi Cagliari loggi nayi e gootel, Fiorentina lappi Naples loggi tati e ndiga, Lazio fi Torino e dingiral mum loggel gootel e ndiga. Deggutiral ngal ko ni sifori, Juventus ardi ne jogi tobbe capanɗe jeetati e jeetati, Naples tobbe capanɗe jeetati e nayi, AS Roma tobbe capanɗe jeeɗiɗi, Lazio tobbe capanɗe jeeɗiɗi, Inter Milan tobbe capanɗe jeegom e jeegom, Chievo, Hellas Veron, Benevent no tawe tigi e zone de relégation. Sen ngummima to dowla Italie, ceerno Saydou Ba, jaaten ko to Espagne kaalen haala Bundesliga mo dowla Allemagne.
Seydi Sow cerno Geladio Sow jaten ko tonto leydi Allemagne kalen ko faate Bundesliga mo dowla Allemagne nyangu capande tati e didi bijo nyande aljuma ko ofane ko kanyum jabbino Hanavre 96 ko ofane hebi folde be loggi tati e wondude loggela gotel nyande aset ko Bayern Leverkusen jabbino Stuttgart ko Stuttgart hebi folde Bayern Leverkusen loggel gotel e ndiga e nder dingral Bayern odo ekip biyetedo FC Cologne ko kanyum yana ha ton do Fribourg Fribourg hebi folde be loggi tati e wondude loggi didi Wolfsburg kanyum yano ha ton wala jabbino odo ekip biyetedo Hambourg ko Hambourg hebi folde be dingral mabbe loggi tati e wondude loggel gotel M Blagat yano ha ton do Schalke 04 be baddi ko deki gotel e gotel Augsburg kanyum yana ha ton to Hertha Berlin ko be baddi ko deki didi e didi Bayern Munich ko kanyum jabbino Frankfurt ko Bayern hebi folde Frankfurt loggi nay e wondude loggel gotel nyande Atletico do ekip biyetedo Werder Bremen ko kanyum jabbino Borussia Dortmund be baddi ko deki gotel e gotel Mayans ko kanyum huccindirno e RB Leipzig ko RB Leipzig hebi folde loggi tati e wondude ndiga ko faate deggutiral gal ha joni ko Bayern Munich woni yesa jogade tobbe capanɗe jeetati e go Schalke 04 woni dimma jogade tobbe capanɗe joyi e jeeɗiɗi Bayern Borussia Dortmund woni tataɓo jogade tobbe capanɗe joyi e joyi ofane kañum woni nayaɓo jogade tobbe capanɗe joyi e ɗiɗi Bayern Leverkusen kañum woni joyaɓo jogade tobbe capanɗe joyi e go RB Leipzig woni jeegom e jogade tobbe capanɗe nayi e jeeɗiɗi ceerno Geladio Sow ko ɗum ɗo tigi wonno kabaruji men e coftal balli tonto leydi Allemagne ko faate Bundesliga mo dowla Allemagne e ñalgu capanɗe tati e ɗiɗi ɓiijo ɗum noon ko musidɗo mon Saydou Abouba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma yo jaam Allah ñallanen amin Seydi Ba gaynirten kabaruji men coftal balli ko pottite demi final Ligue des Champions poɗɗi fettede ñande janngo e ɓaawa janngo janngo so weli Allah Real Madrid ma jabbo Bayern de Munich ñande alarba ɗiɗi juko AS Roma ko kañum tigi jabbotoor Liverpool kaalen e Europa League ñande tati juko Atletico Madrid ma jabbo Arsenal Salzbourg jabbo Marseille musibe tedduɓe ko oɗo kabaru tigi guddirten kumpital men en jetti kala ɓe ngannduɗaa wonni mbaɗino tigi juuɗe mumen ha kumpital ngel wawi laatade ɗo e nden yo jaam Allah jogo mon jogo min gonani jaam.